hande musidɓe gartat ko faari hadratul ilahiya motax buñu ñëwé ci no hadratul ilahiya sango o wi en ko sal danejo mo ganduɗa ci biir juromelu asaman on sal woni ko asaman joɓo he ñu diko tuddé donc on sal gonɗo honto asaman joɓe to ko on wiyere hadratul ilahiya sun ko don misal en sango o ɗini wiyanno en si tawi en palama sifade no sal o wayi sal bi boko don nat on ɗon sal si tawi ko ɓerereno han si tawi koko ɓerereno han taw ko ɓerire ɗe ganduɗa enen ko ɗen mbowɗen ɓerirde e o men aduna mbo wi a tawat yajendi sal o ndi ko métre aji 300 ɗum woni 300 métre carré si tawi a ɓeriri ɗum enen no ɓerirten ga aduna ni woni ko terrain ma ɓeraranen woni ko guesa ma ɓeraranen mo wi a larat tan a tawat ho yajiri ndi ko 300 métre carré ɗum woni 300 métre carré sango wiyo sal o mo darorino cercle ovale ni si en mbi cercle ovale han ko didol kurlol tawaɗi wa'ani en no suwat renere ni donc cercle maɗɗo ovale si a laari renere han renele ko ovale donc sal hadratul ilahiya o sango o wiyo ko non mo darori si tawi en misannin han voilà si tawi en misannin han ko non misirten sal hadratul ilahiya o mo wiyo ko lartiniya kala e sal hadratul ilahiya mo wiyo ala toɓɓere ala hay dulaɗo wi'a ko lerinde walla mbi'en sengo gandanta si a yi'at toon goɗɗum ko wona annore woni sal hadratul ilahiya o ala ko ji'ata hen wa'i toɓɓere walla wi'e ngoɗo sengo ko ganduɗa ko wona annora donc piiw sal o ko annora fop no foti foddede da ngay gis ni donte sal mo wiyo hay si tawi sal o ko sal danejo sa tawi sal o ko sal danejo mais si tawi an on jaaɗor hon o anoni waɗi maîtriser ko annora surtout ko fati e gandal woni côté spirituel mo wiyo a yi'at toon ko sifaji ɗiɗi annora ɗi ganduɗa ɗinin ngoni hunde wotere sifaji ɗiɗi annora mbaɗi créé manam mbaɗi créé oɗo sal mbiyeteɗo hadratul ilahiya muyo lumiére guidiɗo walla min annore guidine nde muyo sa a hiro mafatihul kunusi han a yiya ɗum to karne maɓɓe to a yi'at lumiére ɓurɗo hen hewde on to salu hadratul ilahiya sango o wiyo o lumiére noon haqiqa mum o suuɗi ko e salat mo janguete hen o ɗum woni salat mbiyeteɗo jawhatul kamal sambo yo toɓɓere idine nde ko allahu mbuyo abbine nde ko aynu rahmati rabbaniyati wal yaqukati mbuyo ko abbi ko sahibil haqqi rabbani mbuyo ko abbi ko allahu mo wiyo ko abbi ko aynil haqqi mo wiyo ko abbi ko allahu mo wiyo ko abbi ko kadi ko talhatil haqqi bil haqqi kanzil azam mo wiyo ko abbiri ko allahu mo ko ɗum woni toɓɓere idine wonde e karne mo gananta ko on mafatihul kunusji ɗi jogui teɓe ko on lumiére woni ɗon ɗo salu hadratul ilahiya ɗo yo karne ɗimmo o ko woni hen yo ɗi woodi ko woni hen ko ganduɗa ko salatul fatiha nden annore kala ɓaga yo si a laari han toɓɓere idinete e nder lumiére he ko allah moyo toɓɓere ɗimmen nde ko mouhammad moyo toɓɓere abbine nde ko alhatimi lima sabaka moyo toɓɓere abbine nde ko allah moyo toɓɓere wone nde kadi ko haadi ila siratikal mustaqim moyo toɓɓere watnine nde ko allah abitoyine nde ko alhazim won toon moyo ɗon kala a yi'at ɗi waɗi toɓɓe ɗe koccata hen ɗe ganduɗa ko e salatul fatiha ɗen toɓɓe goni
salatul e ɗen fatiha toɓɓe salatul fatiha tawataɓe ñaari lumière yooyu sango nag o wi en ɗin noon annoraji ɗiɗi ñoom ñoo ko condensé ɗin wu. mbattodi lumière bi nu njëkk muyo junj lumière nga xam ne am na baat muyo yu ci ne lumière mo gidiɗen ca ɗo salaat ba ñoo tuddee mo jawharatul woodi kamal ko salat lumière yooyu salat ñoo mbiyeteɗo dominé jawratul kamal la ca des mo wiyo ko heddi ko baat ya ca ne am na yu ci ne ci salatul mo fatiha woodi ko woni e loolu mooy salatul deuxième fatiha lumière bi dominé lumière u saal boobu nga xam mo ni ko ɗum waɗi moom la dominé ñoo tuddee saalu lumière hadratul sal ilahi mo ganduɗa ko on woni ɗo léegi bu ñu hadratul ñëwee ci ilahiya saal boobu ak histoire mo si en gari e histoire sal saal o boobu han lumière boobu ma nga sango o condensé wiyo wu on lumière ɗi wattodi ma nga condensé wu ba créé ha saal ba sal o wawi wonde ginnaaw bi nga xamee ni mbo ɗum ñaari ko sëtu caggal yonent bi ko caggal nde sallallahu alayhi wa sallam taniraɓe ɗiɗon nelaɗo jigéen meɗen nañ ci mouhammad àdduna. sallllahu alayhi wa sallam te muy Hasan ɗum woni hasan ak e Hussein hussein nde jalti aduna ginnaaw Hasan ak bo Hussein caggal nde hasan e hussein bi ñu jugee jalti ci e oɗo àdduna meɗen aduna ca la lumière boobu it mo wiyo ko condensé ɗon wu o lumière créé wattudi on tuma on annora parce que boobu waɗi ay créé bu ñu ci sal o min boy on sahanga Loolu dañoo gisoon hayba ko fandino hen mbooloom ñi nga xam ni mo yàlla wiyo dogal na ɓe ganduɗa allah hoddiri ñu indi leen comme ay allah missionnaire addiɓe comme missionnaire en ley guel o nangue aduna taw ka en poti wadde redressé diine islam jaarale waat umma walla Muhammad ɓaga ummati mouhammad la ñoo tuddee rewna diinu ɗum e siraatal lawol mustaqim. siratal mustaqima noon yi nekk fii ci mo wiyo monde daay añɓe gonɓe e oɗo meɗen aduna ɓe commencé nañ di leen tawa añɓe ɓe faagaagal. puɗɗi ɗumen puɗɗiɓe haɓade ha Gis ɗi nag ni mbara pour ɓe secourir leen ndax yàlla yàgg moyo na saabu jomirawo subhanahu wa taala ay missionnaire ɓooyi dandude te le missionnaire monde ji lañ mumen gis ni pour secourir leen ɓooyiɓe wadde dandude ñu créé joni noon hay ba wi pour ɓe mbawe dandede ko ma fay def place benn goɗɗo organisation waɗe on boo xam eɓɓore ni dana waɗe jàpp hen képp koo xam ni tawa yaa ngi ci nden àdduna te eɓɓore sa rox sell ba nga mën jot renseignement yi ngay jot tawa nden eɓɓore sans wawde pour wallude autant missionnaire ji ɗi sa allah ay addi ɗi monde tawa zahir ɓe añɓe ɓe yëg ni mbawa informé ɓe nañ. yettanade saabu ka en ɓe yettata te koto la ñu on sall dajale ñaari lumière yooyu ñu mo wiyo condensé ko wu on nag. tumade ɗiɗo annoraji ɗiɗi battida mbaɗi o Dilaté sal condensation mbiyeteɗo hadratul ba ca ilahiya dominé féete kaw annore ɓurde beneen hewde bi nde nekk ci woni suuf ga dow nekk pilier yi annore ndeɗande maanaam wonto tànk ya ley nga xam ni ñoo tee saal mo wiyo noon mu taxaw ci annore gonde to o nde cercle bu nden ovale. dari ko nden woni piyeji Sous ɗi forme manam doyɗe de sal o cercle ɗe ovale. on tuma sal o dari di mesurer wayno ko damal doon ovale ni mesurer waɗi comme terrain yi ñuy mesurer fii 300 mo mètres wiyo carrés. mo siwtira en tan ha hande sal o waɗi ko Créé métre aji salle ba nga temet xam ne tati tey won 300 moom la ñu mètre tuddee calé hadratul ko on ilahi. sal wiyete hadratul ilahiya ginnaaw ba nga xam ni on noon sal mo Hussein dari ko caggal nde huseynu génn na àdduna. e hal hasan moom jalti ak jalti Seydina jalti Hasan. aduna ko on sanga saal sal o boobu itam ci dari histoire ba ñu ni e nder histoire noon sango wiyo on sal boobu la ko saal on ba waptu taxaw sal o dari donte hadratul ɗum woni sal mbiyeteɗo hadratul ilahiya o hayso tawi ɗon hadratul ilahiya meeɗino heɓde e jamanu moussa alayhi salam kono histoire sal o e organisation gonɗo hen o eɓɓore gonɗe hen nde ko caggal nde hussein e hasan jalti aduna te ñu ni organisation boobu sango o wiyen on soo organisation demee ca histoire saal boobu yi si a ruttima kadi histoire sal o han moom a tawat sal o kam mo continat wonde manam sal o wodat ha hande mo woodi mo woda ha hita mbiyeteɗo l'an 2068 ɗum woni en 2068 sal o ha mo wodat ha en 2068 ca histoire am ma nga te commencé pourtant sango wiyen histoire o fuɗɗi ginnaaw ko caggal ba nga nde xamee ni hasan e hussein ɓe ganduɗa ko taniraɓe nelaɗo mouhammad sallllahu alayhi wa sallam nde ɓe jalti aduna ko on sanga sal o darna ɗum woni annore nde créé organisation bu mel noonu wattida sal o darna ñu mën a tànn amirul mo muminin wi on muy tuma a informé ñi wawat nga xam andude ne ñoom la seq ak liggéey bi ko ci amirul àdduna muminin te seeni ay noon watta informé duñu mën a walliwji yëg ni gonɗi ɗon informé ɗi nañ leen ndax seeni ha noon yi duñu tawa mën dem anɓe foofu. mum e gonɓe ga aduna ɓe mbawata Kon heɓde on information par ce que ɓe mbawata Yàlla rannottade moo ko def pour ɗum ko déjouer jomirawo subhanahu wa taala plan yi waɗi nga ɗum xam ni pour mbo boobu bontina ku fi ñëw rek di amirul plan ji ɗi muminin ganduɗa plan yooyu ak e piége ɗi yooyu ganduɗa say noon añɓe daañu ko ɓe teg mballina ba ɗum assassiné la ha ɓe mbawma wala ba éliminer la. warde nanu ko defee ca Hasan nanu ko defee ca Hussein waaye comme yàlla moo leen ëpp joni noon nde pexe wonno ko allah ɓuuri yimɓe te ɓe yàlla foof moo pehe gën a xam li nekk te ko seen allah xol subhanahu wa taala ci ɓuuri ande yonent ko bi wonɗe ɓerɗe sallallahu maɓɓe alayhi wa sallam ak e barke nelaɗo lumière meɗen mouhammad sa sallam e mu barke organisé annore mum nde loolu nga mo xam ne waɗi tey moom la organisé nitu yàlla yi di ɗum ko tuddee mbiyeten o wattu hadratul ilahiya moo tax saal ko ɗum boobu addi on sal ñu indi existence am mbo waɗa créé manam mbo sal o heeɓi donte jomirawo hadratul subhanahu wa ilahi taala amoon waɗi na mbo créé benn jamono
mo wiyo noon sal o hayso meɗino hebde e jaman Moussa alayhi salam han kono nde nde gananta ɗo sal mo ganduɗa ko ɗon nelaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam watta présidé e histoire ko on sal ko caggal nde Alhassane e Hussein jalti aduna mo dari mais sal o continuat ha en 2068 joni noon sango o wiwa en 2068 on sal mo ganduɗa ko on wiyete hadratul ilahiya kala délibération mbatteɗo toon manam ko fota tottire e eɓɓore mbattede toon on tuma ɗum artat ga leynage aduna ga adunayel meɗen ga mais nelaɗo mo ganduɗa ko on jogoto ɗum on tuma ɗi okkirta ɗum gotel par gotel mo wiyo ko on wiyete nelaɗo Isa nelaɗo Allah mbiyeteɗo Isa alayhi salam ko on jogoto on organisation e leynage aduna hen ko ɗum addi sango ɗini wiya en on histoire gonɗo e nder sal hadratul ilahiya on huɓara ko 2068 artire ga aduna tawa kala délibération mbatteɗo ko ga watte mais jogotoɗo ɗum on ko on wiyete nelaɗo mbiyeteɗo Isa ibnu Maryam suko defee nag organisation boobu sango wi on tuma noon nden eɓɓore fof muy sal ba ñoo tuddee woni sal mbiyeteɗo sal hadratul ilahiya o loolu mystique vision mboyo mystique yigo mystique ɓe jogui hen ñu jàpp ni ñoom mboyo ko ni wayi tan ha hande ko Sénat o yaharanin ɗo moom lañu jàpp ha hande ko Sénat o yaharani ɗum woni mystique ɓe gonɓe mystique ɓen ka en yigo ɓe jogui e o sal mbiyeteɗo hadratul ilahiya pour ka en ko ni wayi tan no ha hande ko Sénat o yaharan ɗo sango yo pour ɗum ɓe mbiwo noon ɗo saabu dossier ji ɗi gandanta ko ɗin nelaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam yewti danno e actabe ji ɗi goto fof yaltini lawol annora tarika muɗum o e ruhuji ɗi ganduɗa nangi on lumiére anani ɗi cetti ɗum mo yewtita e maɓɓe wayi tan ko réunion ɓe mbatta ɗon organisé ɗo nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam e actabe ji ɗi nga xamni mom lañu def mu fasiyene japp ba mbo wiyo ha délibération e cakkiriɗo o mo wiyo ko wonno hen ko ganduɗa ɗum ko aduna wonno ni goɗɗo wanno concerné mbo wiyo ko ɗum on ngol didol ha hande winda e manuel wonto hayba ko ɗum tawata toon to sal mbiyeteɗo hadratul ilahiya o moyo waliyaɓe Allah jahoɓe ɗon jemma aljuma yo moyo ha hande ko e ɗum ɓe mbatta débat woni ɓe jewtata ha hande ko e on information ji ɓe jogui mboyo ko ɗum addi kamɓe ɓe ɗamini ha hande o sal hadratul ilahiya ha hande ko Sénat o yaharanin ɗo sabu organisation gonɗo toon ɗo e nandi e organisation gonnoɗo Sénat o amul lenn loo xam ne mën nga ko ci jàngat lu dul ni mo ala noon neɗɗo ko wata janngude on nden organisation e on nden eɓɓore si wona annore yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sal boobu daf ko def on sal mbiyeteɗo hadratul ilahiya ko waɗana ko waliwaɓe jomirawo subhanahu wa taala waliyaɓe Allah ɓe ko ɓe mbaɗna sal o woodi organisation no mo ganduɗa ko on tambi oɗo sal yani to wallu wawde tawede soit ko to spirituellement taweteɗa walla ko a yahat taweɗa tigui tigui parce que présence spirituelle o ko ruhuji rewɓe ɗi waɗi concerné mais présence physique o ko worɓe ɓe waɗi concerné mën nañ ko tuddee ay sanctions yu ñu teg waaye li jëm aussi ci wàllu li rox mën a mo yo kadi ko ganduɗa koko ruhu wawta hen wadde bénéficié o ñamuy fekk ñoom ñu mbo yo ɓe mbawa hen hebde ɗum on kibar ɓe mbawa hen naftorde mbo kala ko fota hen haalede laare hono haalirte hono wonirta lañuy ñëw nag en premier nga xam ni dafa mbo wiyo noon ko ganduɗa ko salu hadratul ilahiya o mooy ci ñaari malaika yi nga xam mbo yo malaikaji ɗiɗi dariɗi jogui hejji mumen manam looci mumen ñoom ñoo lay wax li ñoo tuddee mbo wiyo si a ari aɗa natude e sal he han ko ɗi malaikoji ɗiɗi tawɗa ɗon ɗi ko ɓen kalantama inde maɗa cuuɗina nde ɗum woni toon noon mystique
ɗum ɗon noon musidɓe tedduɓe heɗoroɓe en dartinat ɗo ha janngo inchallahu rabbi mbawen kadi jokkidde e ballal nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam tumno en kadi e yewtere sango o ɗum ɗon noon on calminama on juurama on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu